ونعوذ من شر الأنام بربنا والحاسدين وما يروم لئام وقدمت يا رمضان يا حمدا يدوم ما قد يقوم ملك قديم لذي الأنام خير السلام من ذي السلام على الإمام ختم النظام صلى مجيبي على حبيبي ماهي الذنوب نجل الكرام رضا الوهاب على الصحابي سافي الثياب على الدوام إليك ربي حاجت قلبي فكن ملبي يا من قوام يا من أناجي فيك احتياجي في كل حاجي فكن عمام شغل يتود الله يجول دي أفكار غوركو غوتو فتان لنيل وني رسول صلى الله عليه وسلم انغرتي يوتر من سكر كورك kala aljuma so tawi hawri ganarma woni midi e demi walla altini so woni midi inchallah midi pile inchallah ɗum woni yewtere men sukar korka ko ardi fof e korka alay sago julɗo o anda ko adi korka allah wi ko ya ayuha alladina amanu kutiba alaykum siyamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattakun mais ko adi an julɗo ko adi aɗa hoora il faut ganda wa atul buuti min abwabiha suudu natirte ko dammal hollum ko buniya l'islam ala khamsa ay gandanma l'islam fawi koye gueɗe joyyi ɗe noon ko adi gandarma ko aɗa hoora paama korka ko gandanma dari ko 4e position e nder l'islam ko ardi fof ko ashhadu an la ilaha illallah wa aqimu salat wa atu zakat wa sawmu ramadan ay ko ardi fof gandarma ko allah wi ko ceenne allah jaaɓe allah ko wino wa abdullah wa la tushriku bihi shay'an woni mana shahadatan adkhulu biha ma ahli l inaya fi hadrati l qurbi wa tamkin ko adi fof a jaɓat allah duttoɗa jaɓana allah jaɓa allah dewateɗo ala so wona kanko ɗum woni wa abdullah wa la tushriku bihi shay'an woto ndendidine allah hay goto so tawi a jaɓi allah a jaɓani allah nelaɓe mum a jaɓani allah malaikaji mum a jaɓani allah hoddire mum a jaɓani allah ñalawma cakkitiɗo e ñalawmaji a jaɓani allah defte muɗum on saaha wona a timmini a jaɓi allah a jaɓani allah so tawi a ɓenni ɗon damal garonigal mana heeɓi autorisation e nder l'islam a heeɓi ko wiyete carte gandanma mana a joguima ko wiyete matricule e nder l'islam hankkadi a woni julɗo kono noon so tawi o ɓenni de charɗi deuxiéme o wa aqimu salah juule woni ñimnen julde kala nde julde yonti manam juulo fecci koye pecce tati waɗi kono juulete eto juulete eno juulirte no juulirte woni farillaji mum sunnaji mum qablaji mum qabla muɗum e baada muɗum to juulete woni to jama to allah wi warka umar rakiin annabi sallu ma al musallin la salata li jari l masjid illa fi l masjid so tawi konle juulete koɗo waktu o yonti tisbaro no yonti de takusan o no yonti de ko nden juulu waɗi dow hoore ma so tawi a gañi wa aqimu salat ñimne ko wi wa aqimu salat wa atu zakat rokku askal mana ko jeyal timmugal hitande timmunta ko nisab timmuɗo alay sago taw ko an jeeyi cabantati nagge timmuɗe taw ala mo ndenduɗa walla ko cabannayyi dammugol walla ko guiluɗo joyyi walla ko men kelle nogas walla ko alfurdilin ko ɗum woni on saaha sa gayni noon koora korka ka ɗo korka waɗɗi e ma aɗon juulɗo so tawi a diwi sennude allah a diwi juulde a diwi ko wiyete rokkude askal taw ka joguiɗo aɗa hattani a wi aɗa hoora no gandarma no amadou mabo en mbaɗata ni neɗɗo juulata hoorata so wona neɗɗo juulata watta haydara so wona korka ara jomum rutto e cheyɗanagal jomum wiya ne murnikinoga jomum wiya ene sulmoga ene sallikoga ene hippoga ene mabɓoga taw jomum ne woppi sennude allah sa wi yo wi ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna mouhammadu rasulullah o wawa kadi jomum o juulata walla hayso o juulata no foti juuldede ni ko ɓe allah wiyata fa waylun lil musallina alladina hum an salatihim sahun ko yimɓe ɓe ganduɗa ko yeeɓiɓe juulo muɗum ɓen so tawi korka ene jomum wi ene profite ene juula ene gandanma ene ramasa ene ɗum ala ɗum wawa wonde allah sago wadde tinnoɗa an gandanma bandam il faut tinnoɗa paama neɗɗo wonata juulɗo ko adi korka ay korka mbiɗen no buni l'islam ala hamsa koɗi joyyi wadde joyyi ɗi a wawa suɓade hen ne jiɗɗa ala kodi allah suuɓi addanmaji a ñanguidet kanji fof walla goppaɗi kanji fof ko wiyete jokkere en nam fuɗɗi koye nder jokli l'islam ko adi fof a sennat allah juula dokka askal koora lewru korka on saaha ko wiyete sa hoori lewru korka on saaha kajjoya so tawi aɗa jogui kono noon so tawi a suuɓima hen ɓurɗo arrange mo a woppi keddiɗi ɗi eɗi mbima dayyaka llahu koma tadayyani
yo Allah yeebe no yeɓurɗamin hulɗum a serdi kam e banda men a taƴi endamam a suɓima kam e nder banda men a woppi kam e nder banda meɗen paamen jokkere endam haqiqa ko buña l'islam ala hamsa alay saago jomum waɗa ordre saabu mbiɗen wa atul buyuta min abwabiha kono woto won juulɗo e nder korka tan mbasa wonde juulɗo ko adi korka kadi a wona juulɗo caggal korka ala woto won juulɗo e nder korka hetto noon seydina oumar o wino zamanu sene gasa yimɓe ndewata allah so wona e korka yimɓe gandata bawɗo qur'ana so wona taw koye belɗo dande yimɓe gandata ceerno so wona bakkittoɗo wutteji on saaha so zamanu o ari ma yimɓe nan lamɗo mo janggani yurmota ko teddinta hay goto ɗum woni alay saago yimɓeɓe ɓe ganda toujours neɗɗo yo won pare ko ajali wiye ɗum no bonna korka ɗum no ma en garoy hen kono on saaha holko ko neɗɗo no présentorto e nder korka alay saago ganda a wawa présentade e nder korka ha wadde réussir en tant que julma sellani inchallah en gari ha ɗo ma en jokkiti yewtere meɗen inchallah so Allah jaaɓi inchallah deuxiéme épisode so Allah jaaɓi inchallah